سلم، ثم سلم على النبي on woni tefnoowo winde. يا رب سلم، ثم سلم على النبي on woni tefnoowo winde. Allahu tagi tago o ɓurni ɗaha, taga ka hono ma ɓurɗo winde. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe. Anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñay ɓataake binndaaɗo. Hoore biir, 30 mbooyi, hitaande 2024, ɓatakuuji men faati koye taarihaaji annabaaɓe. En njetti joomi men, tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sababu woodeede men e o duniya. En njetti, en njaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe jokli winndere, Senegal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala. Moni pop ɗo woni, min calminiima, min njuurimaama, min nduwanimaama, min ñaagimaama duwaaw. En njetti Allah, en mbi alhamdulillah, en ngarti e oɗo henna ñalawma hannde ngam jokkude yeewtere men taarih Annabi Ibrahim. Eɗen nduusondira e musidɗo men Ceerno Haali Abdullahi Sy. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, enen kala, yo Allah ɓeydan men jam e kisal e sutura. Eɗen njaha haa to cuuɗi meɗen Cankon Ɓoggel. Eɗen nduwano musidɗo men, giɗo men, sehil men, mo ngondunoɗen no feewi to Dunnguur Alfa ɗo, haa to Cankon ɗo, woni Ceerno Abdullahi Mamadou Diallo, mo ngannduɗaa wonatnoo ko leydi Côte d'Ivoire, kono kadi jeyaaɗo to Cankon, jaltuɗo aduna, gila tan hedde mawludu haa yettii ɗo henna. Ɗum noon, eɗen nduwano ɓesngu makko kala, eɗen nduwano cuddiiɗo makko, eɗen nduwano jinnaaɓe makko, eɗen nduwano Cankonnaaɓe kala, eɗen nduwano almudaagu kala. Kanko o, Ceerno Abdullahi tawetee to aljanna Illiyiina. Ya Rabbi, ya Rabbi, yo Allah hokke yiide toon Annabi sallallahu alaihi wasallam e kala waktu, e kala sahaa, e kala hojom. Ya moƴƴere maaɗa, aan e denndaangal maayɓe juulɓe kala. En calminii, en njuuriima denndaangal Daɓɓenaaɓe kala e dow innde khalifa o, mawɗo o, noon ne kadi joom lefol Lam Diane, Siley De, mi salminiima, Jibi De, mi salminiima, en calminii denndaangal maɓɓe kala. Kono kadi Ceerno Ibrahima Bah, walla mbiyen Ifra Bah, jinnaaɗo mum, Mamoudou Ibra Ba, mi salminii on, mi juuriima on, mi salminii galle o kala, mi salminii denndaangal Muritaninaaɓe kala e dow innde mooɗon. Sinthiou Ɗeybanaaɓe e dow innde Iba Sy, en calminii denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon kala, noon ne kadi Ɓoki Jawenaaɓe e dow innde Ceerno Lamine Ba, kam e Mariama Yero Ba e Salamata Ba, en calminii denndaangal maɓɓe kala. Ko noon ne kadi Gudduɗi Ndeeɓe, musidɗo men, giɗo men, sehil meɗen, woni Ceerno Abdoul Mamadou, walla mbiyen Ceerno Abdoul Maliki, en mbimo Seydi Tamboura, giɗo e sehili, en calmini dendagal gudduɗi ndeɓe kala, en calmini galle o kala, e kayiraɓe kala, e dow inde maɗa ya Rabbi. En calmini dendagal musidɓe kala ɗo mbawi wonde, ko noonne kadi sohna Dey Saydou Sy, ha toon to leydi France, ɓe ganduɗa hande hewɓe ɓe leppiɗi pawe dow mumen, so tawi saaha o yonti, mo jiiɗa kala ene waɗa ɓe message uji, balle amin min keɗo, balle amin min keɗo. Onon ɓen ɗo gonɗon kala on calminama, on juurama, on jettama. Moni kala ɗo woni salminama, sinno ko sago kay taw moni kala ɗemgal ene rewa hen, kono nden kadi yewtere nde wonta tan ko calminali ɓoole ñaguima yafuya ya Rabbi. Ceerno Khalidou, mi salminima, mi juurimama, mi duwanimama, mi ñaguimama duwaw, mi wi mbara fini. Alhamdulillah, alhamdulillah, yettude Allah, ga finama no moƴƴi. Ɗum noon bisimilla maɗa, calmina bandiraɓe, garane yewtere men, tarih annabaɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ɓural ko lese ɓure, ɓuroɗo windere. Wa aleykum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Seydi Sarr. Mi salmitimama, mi weltanimama, mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa fof. Yo kisal Allah e nden ko mum won e ma. En jetti Allah, Allah gartirɗo en ɗo joni ngam addude yewtere nde gownoɗen addude ko fati e tarihaji annabaɓe men. Allah baɗanɗo en ɗum o, en jettimo. En juuli e nulaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam. En calmini julɓe kala ɗo ngoni. En gardini e ɗin calminali tedduɗe ɓurɗi jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dawliɓe hen ɓe yo Allah hebbine mabɓe yurmede mum. Heddiɓe ne nguuri ne darni koyɗe e dow ndi leydi. Yo Allah junnu nden ɗon darde. Wondude e cellal e kisal, Allah hokkaɓe sagoji mabɓe. Kono en calmini caggal ɗum ceerno men, giɗo men, sehil men, Alhaji Ceerno Mahmoudou Belli Mbaye. En gari ha ɗo makko ɗo, en calminimo, en juurimomo, en ñaguimomo du'a u, en duwima kadi nde Allah sellintamo, sembinamo, Allah dasa balɗe makko ko juuti, o ɓooya dusde. En calmini ɓesgu o fof, kono en calmini kaw men, sehil men, Ceerno Khalil Mbaye. En ñaguima Allah, nde Allah sembintamo, sellinamo, Allah ɓoynamo ɗon. Ko ɗon calminɗen giƴi meɗen Ceerno Abdoullahi Khalilou Seydi Mbaye. Yo Allah walla e darde maɗa, Allah joganoma fofof. Ceerno Ahmad Tidiane Sakho, kaw men, sehil men, en calminimo. Ceerno Moustapha Sakho, onne kadi en calminimo. Yo Allah ɓoynuɓe e darde mabɓe nde ɓe dari nde. Caggal ɗum, en calmini Bandel Silla. Eɗen namdo somo selli, en mbayri nande mo seeɗa. Salminimo no feewi, Seydi Silla. En calmini kadi Bandel Diako. En ñamdima, so tawi ko jam wone makko. En calminimo no feewi. Eɗen ñaguimomo yafuya noon, en mbayri salmindemo seeɗa. O fotano wayrede. Mataw ko aduna lelori noon. En calmini Mariam Ba to Yacine Lakke. Kono en calmini Kadja Oumar Siré Ndiaye, ñamowo ñebbe. En calmini Khady Diallo, debbo moƴƴo o, debbo ƴoƴƴo, debbo bawɗo gilli, debbo mo yatirta caggal, debbo cuusɗo, debbo juulɗo, debbo jiɗɗo jam, jiɗɗo moƴƴere, jiɗɗo moƴƴuɓe. Omo tawe to Espagne. Yo Allah junnu gurdam ma, yo Allah hokke sago ma e yidde ma. Ko jiɗɗa ko e to jiɗɗa yettade to, ala bawɗo ɗum so wona Allah. Sabi hormo ndu lewru korka e nde deftere teddude, yo Allah hokke yettoyade toon. Yo Allah yettin fandare nde. Barki Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Ko mofti e nder ɓernde ma ko, yo Allah yettinane. O yettinira ɗum no moƴƴi, inchallah, taw ala ko bonnata, so wona ko fewni. En calmini mawɗo moƴƴo Kumba Habi Seydi Lam, omo tawe hande to Dondu, en calminimo no feewi. En calmini mawɗo moƴƴo kadi Coumba Belel Sy. Yo Allah yoɓe moƴƴere. Mo nelnoɗa calminali o, o yettini. Ceerno Ifra, o yettini. O yettini calminali ma ha yetti, kadi kono haniri ni. Aɗa nelanno kadi woɓɓe aɓe jettina. Yo Allah yoɓe moƴƴere. En calmini mawɗo moƴƴo jinnaɗo men biyeteɗo Diary Mbengue, taw ko yummum Mamadou Salli Bougal. En calminimo no feewi, ko mawɗo moƴƴo, mawɗo kadi battuɗo men hakkille, korsinɗo en. Enen ne kay eɗen korsinimo. Yo Allah junnu gurdam ma, dasan ma balɗe ɗe ɓooya dusde. En calmini Aissata Bokarel Lo, wonde kadi koye mawɓe men moƴƴuɓe jeeya. Yo Allah yommo moƴƴere. En calminima no feewi, ko ɗon kadi min calmini musidɗo ma, taw ko jinnaɗo Amin Hawa Pendo. Wonde kadi yo Allah yommo moƴƴere. Yo Allah ɗaccumo ɗo ko juuti, yo duuso ɓooy. Ngam ko woni moƴƴo, ngam ko woni karesiro, ngam ko woni julɗo, ngam ko andi fodde. Yo Allah yommo moƴƴere. En calmini kaw Haruna Coulibaly. En calminimo, en calmini Abdoul Mbodj, kono en calmini Yaay, minen mbiyata Yaay Hawa Abou Ndiaye. En calmini Hawoy Sy, Hawoy Abdourahmane Salif Samba Oumou to Strasbourg. Kono en calmini Bokhara War, en calmini Basirou War. Ɗon calminen Madina Ba, kono en calmini Moussa Silla mo ganduɗa ko gendarme dental Ceerno Khalid Abdoulaye Sy. Seydi Sarr, mi artirde ma konngol, ciftina en to jarannoɗen e on saaha, jokken golle Seydi Sarr. Alhamdulillah, Ceerno Khalidou, ɓe calminɗa ɓe kala e dow ɗemɗe maɓɓe, min calmitimama, min juurimama, min beltanimama, min mbima bisimilla maɗa. Ɓeɗo henna bandiraɓe rewɓe ɗiɗo ɓe calminɗa ɗo henna ko wayruɓe nanede no feewi, sabu oɗo henna sohna Bandel Diako mo ganduɗa kala subaka ko ma waɗa message jinnaɗo men o, ngam salminde ene, juurade ene, ñagade men duwaw, ngam anje ɓittinde men toon o rewnata kanko calminali makko. Mandel Silla kañum ne ko jiidaɗo, ko moƴƴo. Allah addi ɗum ha to ndulmaji ɗo, ndeysaan, gandodiral hakkunde jinnaɓe makko e jinnaɗo men ko hunde laatinode ko ɓooyi. Kono noon koye ndeɗo henna yewtere kadi Allah rewri kadi on sababu ha ɗum artoy caggal moni kala natti wawde yaade, natti jandiral. Ko ni hen aduna wayi. Kono kadi hande o yewtere nde eɗen teddiniri ɗum mawɗo pullo mo ala keerol woni Bokara Gise, Bokara Hammadun Farana, Farana. Nawten mo ha to Tigin walla nawten mo ha toon to Farana. Gorko mo ganduɗa ko dariɗo kala nde haali konngol, sa hettima konngol ngol tan a hoccat hen no feewi. Kono kadi ko gorko mawɗo bawɗo yidde. Kala mo yiɗodirno, mo wododirno, mo aadodirno, hitande kala o arat ha o yetto ɗum. Ko neɗɗo moƴƴo, juulɗo, min calminima, min juurimama. Kono kadi Abou Djouba De mo ganduɗa gorko moƴƴo pullo, caliɗo yaware, taweteɗo hande to cité Aliou Sow Dakar. Kettotoɗo yewtere nde tigi rigi, ɗo jiiɗa ɗum kala deftere Qur'ana ne woni poos muɗum. Neɗɗo moƴƴo, janngowo Qur'anil Karim, kono kadi yimiyanke ngana, jimo fulfulde, mo ɗemngal, mo dande mum weli ha seeki, natte ɓerɗe yimɓe, min calminima ɗo no feewi. Ceerno Khalid Abdoullahi Sy, gonɗen koye Annabi Ibrahim, ɗo iwi Misra. Caggal nde laamɗo o tottitimo joom suudu makko Saratu, rokkimo kadi korɗo biyeteɗo Hajara. Ɓe njehi haa ɓe njettima caangol biyetengol Waadi Saɓi. Hol ngurdam maɓɓe ɗon, no ɓe ñiiɓiri ɗon, ɗon tigi njaarten Ceerno Khalid, bisimilla maɗa. Wa aleykum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seydi Sarr, mi salmitimama laawol gongol. Mi weltanimama no feewi. Mi ñaaganimama Allah moƴƴere. To gonɗa fof, mi ñaagima Allah, yo kisal Allah e nden ko mum won e ma. En beltima no feewi, Allah moƴƴo o. O moƴƴani en, wawde jottade ɗo e addande en jewte ɗe gownoɗen addande bandiraɓe men e leñol ngol kala. Alhamdulillahi rabbil alamin, en certata e yettude Allah e ɗi moƴƴereji. En calmini Baba Sil Dumboc, gorko moƴƴo o, yo Allah junnu gurdam lowa cellal. Kono en calmini Kaw Yahaya Seydi Ba. En namdo somo seldi en mbayri nandemo. Seydi Sarr, ko kalɗa ko, ko gonga, ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigi goppirnoɗen. Alhamdulillahi rabbil alamin. Annabi Ibrahima o ari e cangol ngol mbiɗen wiyete ko Wadi Sabi'i. Ɗon tan Allah yañanimo ɗon arsuki makko ha heewi kanko Annabi Ibrahim. O dañi ɗon jawdi to bangge haalis. Caggal ɗum o dañi ɗon jawdi jahori. O heewi ɗon dammiri kanko Annabi Ibrahima. Sabi omo jogii cefe. Cefe noon ko jam'u. Se mbi sefre wootere, sefre wonde, sefe so rendi tan haa heewi wiye cefe. Omo jogii 12 000 sefre ndammiri, kanko Annabi Ibrahima. Jooni noon, cefe ndammiri ɗe, kala sefre, omo jogii rawaandu, ene rewi heen, ene ayna, ene reena. Omo jogii tenngaade, tenngaade nde ko yonde no feewi kanko Annabi Ibrahima e on ɗon saha. E daande makko he, omo jogii heen way kono ceen kaŋŋe ni ene liggi heen e saha maɓɓe, kamɓe eɓe mbaɗa ɗum. Kamɓe eɓe mbaɗatno ɗen ɗon geɗe kanko e zamanu maɓɓe, kanko Annabi Ibrahima. Ɗum noon konngol arti e ma, Seydi Sarr, e on saha jokken golle. Eskey, Ceerno Khalidou, kala ko daña, daña koye ngaynaaka. Kala ko daña, koye ngaynaaka. Alaa ko ɓuri gaynaako welde hakkille. Alaa ko ɓuri gaynaako seeɓde. Alaa ko ɓuri gaynaako welde daande. Jime keewɗe njalti koye aynaaɓe. Wonnooɓe koɗi koye ladde, ɓe ñallata koye ladde, ɓe keɗoto ko cirkaali diwe, ko heen ɓe njanngata jime. Ko daaɗe belɗe, ko teskotooɓe, ko annduɓe, ko fottooɓe e kala huunde e ladde. Ɗo noon en ndokkiiɗo heen jinnaaɗo men Abou Baydy Kaw. Ko aga mawɗo o wonno toon to Jom Caɓe. O aynananno ko maam makko Maliyel mo Allah rokkuno wonde jaarga mawɗo. Heewi jawdi, jogii cabbi, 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 cabbi. Ene wayno kadi gannde keewɗe ko toon ɓe ƴoogi ɗum. Nde tawno ɓe konno ɗo ko laddeeli keewnoɗi koɗaaɗi no feewi, ko heen ɓe ñaldata, haa mbatta fijjude e ɓikkon ko hoɗe nde ladde. Aynaaɓe kala ɗo mbaawi wonde, agaaɓe, aynaaɓe, fasniiɓe ngaynaaka, rewɓe e ngaynaaka, nehooɓe jawdi, teddiniraama ɗo. Nde tawno gila aduna fuɗɗi ko mbiyata Big Bang, dawa dawi, haa yetti ɗo henna, geɗe ɗiɗi, haa ɗe njetti tati ɗe keedaani caggal e nder winndere, haa teenti noon geɗe ɗiɗi. Ngaynaaka e ndema, kono kadi haa teenti noon ngaynaaka. Ɗo aynaaɓe ko onon njeyi ɗo henna. Nganndon ko njogiɗon ko ngalu mawɗo. Ko ngalu mawɗo njogiɗon ɗo. Woto nuskine ɗum, woto pamɗine, ñaantoɗe heen, ñaame heen, njare heen, kolte heen, mahe heen, njogoɗe heen otooji mawɗi. Ne heen ɓiɓɓe mooɗon njanngineeɓe heen. Ko ngalu mawɗo njogiɗon ɗo henna. Jawdi ndariindi famɗaani. Ceerno Khalidou, Allah udditi Annabi Ibrahima ɗo ngol ɗo henna caangol. O wonti gaynaako mawɗo, aga mawɗo, mawɗo. Hol ngurdam makko ɗoon, Ceerno Khalidou? Seydi Sarr, mi salmitimaama laawol gongol, mi weltanimaama no feewi. En calmini ɗo Sohna Khadijatou Mbaye, kono en calmini musidɗo makko Astou Diaw, Binta Oumar Diop. Seydi Sarr, ko no mbiɗen ni, kanko Annabi Ibrahima, omo jogii ndi ɗo ndammiri kala. Omo Omo jogii kadi ko mbiɗen ko. Kanko Annabi Ibrahima, denndaangal annabaaɓe e ko njannguɗen e taarih, ko kanko ɓuri wonde galo. Ɗaccu ni Allah ɓe o nelnooɓe fof, hay gooto heen dañaano wonde galo e ko njannguɗen e taarih, so wonaa kanko Annabi Ibrahima. Mo kisal Allah e yurmeende Allah woni kanko Annabi Ibrahima. Denndaangal meennooɗo wonde annabi nula, dañaano wonde galo no Annabi Ibrahima ni. Kamɓe fof, kanko ɓuri wonde galo. Wadde Allah totti mo ndiɗo jawdi, omo jogii mbiɗen fodde 12 000 sefre ndammiri. Aɗa anndi on ko keewɗo jawdi no feewi. Kanko Annabi Ibrahima noon ko kaaraysire. Ko neɗɗo teddinɗo hoɓɓe, ko neɗɗo jiɗɗo teddinɗo hoɓɓe. Ko neɗɗo mo ñaamata gooto kanko Annabi Ibrahima. Ɗo kadi yimɓe ne mbaawi ñemmbude ɗo Annabi Ibrahima. Ko geɗal moƴƴal, geɗal banngal fayida. Kanko Annabi Ibrahima, so sahaa ñaamde yonti e nder galle makko, so dañaani hay gooto mo ñaamdi, o jaɓata ñaamde gooto. Alaa. O yahat, o yalta, omo yiiloyo yimɓe kala mo fotti, o nodda ɗum, o adda ɗum, ɓe ñaamda. So fottaani hay gooto, so arti, o jaɓata ñaamde, ma o daña tan koɗo ara ɓe ñaamda. Nde won noon, omo anndi ko woni e ñaamde. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi, neɗɗo keyɗuɗo, ƴettuɗa longere wootere ñamminɗa mo, naati e fulkuru makko. O wi nde longere wootere ene ɓuri neɗɗo liggoyiiɗo warñeende mum, dañi haalis mum haa heewi, o mahi 1000 juma. Jumaaji ɗi fof ene ndewe Allah, longere nde e wootere ɓuri heewde baraaji. Ɗum noon, Ibrahima ne anndi ko watta ko. Ɗum noon, Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sahaa, njokken golle. Eskey, Ceerno Khalidou, ɗo kaalɗa kaaraysiriyaagal baaba Annabi Ibrahima, ɗo Allah rokki mo jawdi haa heewi, dañi cabbi cabbi, o heewi ngalu, jawdi makko heewi, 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 heewi. Ko ɗo henna calminten kaaraysiriyaagal ngal, denndaangal banndiraaɓe fulɓe kala, sabu fulɓe ko haaraysiraaɓe mawɓe. Neɗɗo kala ko waawi defde, so uuri tan, alaa ko fecca e galle kala. Alaa e sago fecca e galle kala. Paynel nder suudu ngel, kala nde ngel uuri, ngel yalti boowal, joom hersan ñaamde, taw feccaani e yimɓe galle. No ngel fotiri fof. Ɗum waɗi noon to renndo men to, neɗɗo waawaa ñaamde, ñaamde welnde kañum tan, taw feccaani e yimɓe. Ɗum waɗi noon, on jogiiɗo so anndi, so defi uurat yimɓe fof tan, o ñaama kan gooto, o fellita tan, hankadi ñaamdude e maɓɓe hiraande nde tan, o haaɗa ɗoon, o waasa waɗde goɗɗum kene lora mo, walla ko ene lora heddiɓe. Kadi kaaraysiraagal mawnu haa ngannduɗaa, almuɓe janngooɓe ne keƴe e nder galleeji ɗi, ne keƴe e nder cuuɗi he, ne keƴe e barmeeji he. Ɗum koye men tan dañetee. Ko heddi kala dañetaake e meɗen. Neɗɗo ara konna ɗum, ñammina ɗum, jarna ɗum, wona hitaande, wona duuɓi 2, wona duuɓi 3, wona duuɓi 4. Woni heen ko duuɓi 5, woni heen ko duuɓi 10, woni heen ko duuɓi 7, woni heen ko duuɓi 20, ene njannga. Haa Allah rokka joomum gayna, yaha. Taw a haaɓaani, a loraaki ñande kala ƴeew no ñamminirɗa ɗum. Alhamdulillah. Ko haaraysire, fulɓe ko haaraysireeɓe. Ceerno. Ɗo ɗo kaalaten haaraysireeɓe, maayɓe men juulɓe taweteeɓe to aljanna, ñamminannooɓe ga henna, ene njarna ga henna. Yo barke mon taasto e amen de, minen ne so min njehi min tawya mon toon, ya Rabbi. Ceerno Khalid Abdullahi Sy ko kaaraysira, o ñaamata gooto ngam yidde mo ñaamdeede, kanko baaba Annabi Ibrahim, holko watti waɗde, holko watti ɗaɓɓude so tawi o woni gooto? Mi salmitimaama laawol gonngol, Seydi Sarr. Mi weltanimaama no feewi sanne. A jaaraama. En calmini Ceerno Mamadou Anne, e mawni men Sohna Hawwa Sy. En calmini galle o fof, kono en calmini Gata Bambaɗo Seydi Ba. E hoddira Allah e bawɗe mum, Annabi Ibrahima, mbiɗen mo Seydi Sarr, o jaɓata ñamde kanko goto, ala e sago o daña koɗo mo omo ñamda, o fuɗɗo ñamde, so wona ɗum o ñamata. So tawi saha ñamde yonti, hiiri, omo yiɗi ñamde, so dañani hay goto mo ñamdi, kanko Annabi Ibrahima, o yaltat. So yalti, omo yaakindo, omo yaha fodde kilo walla kiloji 2. Ala ko woni sababu yaadu makko nduɗo, so wona ha o daña on mo ñamdi, on mo ina duusa mo e ñamde, o ñamda e mum. O yaha fodde kilo walla kilométre uji 2 ngam dañde hen mo ñamdi. So yaawi fottude e neɗɗo, o haalni ɗum, jaɓi, o ruttodo e mum. So yaawani fottude e neɗɗo, omo yaha ha kiloji 2 ngam ɗaɓɓude dañde mo ñamdoyi. Ibrahima ko noon wano. Wadde tinnoɗen ñemben ɗo henne. Neɗɗo fof yo dañ hay so yimɓe ɗiɗo, o wowna ɓen ɗon yimɓe galle makko, mbete ngara ene ñaama ɗon, taw ñande fof omo mahane galleji aljanna, sababu nde ɓen ɗon yimɓe ñaamoɓe galle ma. Eɗen gandi neɗɗo ñamanowo ma, walla neɗɗo mo dokkata ko ina nafa ɗum. To bangge boowal ga, ko an nafata ɓe, kono to bangge nder, ko kamɓe ɓuri wawde nafdema, Seydi Sarr. Mi namdinoma waaji goto, mbimi dokkowo e dokketeɗo, hol ɓurɗo wawde nafde? O wi, "I, ɗum kay ko boowal woni, ko feññini hoore mum. Dokkowo kay ɓuri wawde nafde e dokketeɗo." Mbimi, "Aha, ko gonga ma, ko yiyande ma jiiɗa." Min noon mi yirani noon. O wi kam, "I, an no jiiruɗa?" Mbimi, "Jiirumi ko dokketeɗo ɓuri wawde nafde." O wi, "Hol sababu?" Hokkam dalilu. Mbimi, "Dalilu, so tawi mi rokkima ɗo joni 1000," o wi, "Eyi." Mbimi, "Joni, joni ñamoyani de gasa." O wi, "Eyi." Mbimi, "Ndola, njaha dow wuro, a serti hen." O wi, "Aha." Mbimi, "An so mi rokkima, holno mbiyata?" "Yo Allah yoɓam." O wi, "Aha." Mbimi, "So Allah yoɓi kam kay, fotata e 1000 dokkumami nde." O wi, "Aha, ɗon ko gonga." Mbimi, "Wadde dokketeɗo ɓuri wawde nafde. Wadde ñamanɗoma o, o woni koye mahandema galleji aljanna. An noon ko dokkarama ɗon ko, so gasni tan o fayi ko ladde." Ɗum noon, Seydi Sarr, konngol arti e ma e on saaha, jokken golle. Ceerno Khalidou, ko kalɗo hen ko tan, mi waɗa hen tampo. Won musidɗo goto nanɗo hen, waɗɗani golfo ɗo. O fendata ko kosam, omo yeeya. Omo wondi e miñiko, aɓe mbaɗa cakiri, aɓe jeeya kadi biskitaji, cakiri e kosam, aɓe jeeya ɗum no feewi. Omo somoyo noon, walla mo soodoya kosam beele ɓe penda, o fotte neɗɗo mo nananno no feewi, o heɓtini on. Ɓe dari, ɓe calmodiri, o nanni jungo e poos, o itti, o totti on, on waɗe poos muɗum. Ɓe calmodiri, on ɓenni. O yi haw yettiɗo sodata ɗo, o tawi ndeke poos bannoɗo haalis mo yiɗi sodde sac kosam o, ko on kaalis o totti mo nananno. O membiti to, o tawi wonno toon tan ko seeɗa ko paas makko. O hayliti, o arti yeyirde maɓɓe kosam. Neex sooɗo. O wi, "Miñiraɗo, wonko jeeyɗa ɗon?" Miñiraɗo wi, "Eyi." O wi, "Addu mi somoyo kiloji. Mi sooda kilo." O wi, "Mais ko woni?" O wi, "Ala. Ha mi gaynata men mi haalani." Ni woni noon o yeehi o soodoyi détail, woni kiloji 2 walla 3. O addi. Ɓe pendi ɗum, ñande hen ko ɗum ɓe jeeyi. Hiiri noon, debbo gooto ari ne arde sehilum gaari oto, ɓe coodi ɗon kosam. On nde yehi noon, mataw kosam ɓe mbaddi ɗum koye ñiiri kosam. On wi ɗam kosam e welde ni. Fan duttiɗen to mi ƴeewa numéro makko o. On ƴetti numéro o, wi ne jogii inde aroore, inde nde yiɗi ko fewna ɗum cakiri e kosam. On waɗi mo avance ko ngannduɗaa ene waawi heɓtude saakuuji 10 ceer. Ko ɗo demal makko udditi, watti leegal ngal e sehilaaɓe on kala, kanko fendanta ɗumen, kanko fewna ɗumen caakiri e kosam, so tawi inɗeeli mbaɗi, walla yannge waɗi, walla ɓe ne mbaɗa ko wayno silki Qur'an e geɗe paati ɗin fannuuji kala. Ɗum noon, on musidɗo noon, ko min o waddi ɗum. Min kalɗo o waddi ɗum, ko min o totti haalis o. Allah lomtini mo ɗon e jammago e ceerno, ken fota wonde ɗum. Ɗum firti tan ko kalɗa ko. Ɗum noon, neɗɗo kala ko waɗi, so tawi neɗɗo duwanimama tan artata koye ma, woni ceerno Khalidou ko kalaɗo joni joni ko. Ceerno Khalidou gadiɗo hottude ko baaba Annabi Ibrahim, teddungal makko, e ko dañi kadi e ɗe teddule ɗe o teddinta ɗe ceerno Khalidou. A jarama Seydi Sarr, mi weltanimama no fewi. Mi ñaganimama Allah to gonɗa foof, yo Allah hebbinema jaam. En calmini gorgol Diary Mbaye, kanko e galle o kala. Adama en, Mansour en, Ceerno Abou en, kamɓe foof tan. Kono en calmini mawɗo men, jinnaɗo men, gorgol Coumba Gedda Seydi Sall. Seydi Sarr, eɗen gandi Annabi Ibrahima ko kanko adi hottude hoɓɓe. Ko kanko adi yiide hoɓɓe ɓe ganduɗa kadi ko raneɓe. Hoɓɓe ɗiɗo ɓe foof ko kanko adi hottude ɓe. Koɗo mo ganduɗa ko koɗotoɗo neɗɗo teddine to bangge gurdam aduna, kanko adi teddinde ɗum. Koɗo mo ganduɗa ko garowo hollude neɗɗo hankkadin mawni, yettima nokku, yo waɗanto gueɗe kewɗe, ko kanko adi hottude on kadi. Kanko adi hottude hoɓɓe, taw e on ɗon ñande ko ngaari no woruno, o hirsi, o wuuɗi ngaari ndi, o juɗi ndi handi ɓendi, no ndi woori ni, o addi ndi, o joƴƴini e yeeso ɓen ɗon hoɓɓe, kanko Annabi Ibrahima, kanko adi wadde ɗum. Ko tengtinde mbiɗen kanko ko neɗɗo jiɗɗo hoɓɓe no feewi, ko kanko adi teddinde koɗo. Ko français wiyata ko noon, malgré ɓen ɗon hoɓɓe ɓe gonano yimɓe, nde ɓe gaddi, nde o addani ɓe ndin ɗon ngaari ene juɗa ha ɓendi, ɓe ñamani. Kono o namdiɓe ko haɗi on ñamde, ɓe kalanimo. O faytiɓe noon, o ronki famde. Yimɓe kam so tawi ko yimɓe, arɓe ne koɗi, so gaddanama ñamde ñamat, kono ɓen ɗon ñamani. Kanko o huuli. Ɓe mbimo, "Eyi, a jarama, minen min gona yimɓe. Minen ko min nulaɓe, min gummi ko to Allah, ko min maleykaji. Min nela ko wuro woto ene wiye Saddum, wuro Annabi Luuɗu. Min nela ko yo min kalkoy yimɓe makko bonɓe jasɓe ɓe." Koɗo goɗɗo mo hottuno o ko leeɓi daneji, dananɗi, ko kanko adi yiide ɗum. Nde o yii ɗum nde, o namdi Allah subhanahu wa ta'ala, "Ɗum ɗo kam holko woni?" Allah subhanahu wa ta'ala wimo, "Ɗum ɗo ko neɗɗankagal." Ko fintano tawi hoore makko ne ranwi, kono ko waare nde o adi yiide ene ranwi. Ɗum noon, Seydi Sarr, konngol arti e ma e on saha, jokken golle. Ka akalaɓe ceer, ceerno Khalidou, sa yi neɗɗo, hoore nde ne ranwi tal, waare nde ne ranwi tal, ko famɗi ko kala a rokkan mo hurum, kadi a rokkan mo needi, kadi a rokkan mo teddungal, tawno heɓata ɗum so wona tedduɗo. Hande o noon, ma taw ko stress uji ɗi keewi, aɗi sukaɓe tokos ɓe dañani hay 20 ans, taw koye men ene danwi. Kono kadi fof koye teddungal, nde tawno ko teddule, teddule goni ɗon. Ceerno Khalidou, Annabi Ibrahima ko tedduɗo. Annabi Ibrahima ko kottowo, woni ko teddinowo hoɓɓe. Annabi Ibrahima ko jaajɗo. Annabi Ibrahima ko laaɓɗo. Annabi Ibrahima ko Khalil. Ceerno Khalidou, fulɓe de, elle ma wi, jikku mo Annabi Ibrahima cifiɗa o, ko ɓe jogii, sabu ɓe jogii ko gaynaka. Kala nde ngarɗa e maɓɓe, ɓe mbarante. Sa jippima pullo, min so mi wi pullo, mi serdata pullo ko pullo. No mbiyeten en pullo ni, ko joom jawdi tan, dewɗo e jawdi dari mbiyen pullo ala. Pullo ko pullo. Ko gooto, o wona ɗiɗo. Pullo ko gooto. Heddoto noon gooto fof e ko gollata e nder pulaagu ngu. Ka pullo gawowo, walla ka pullo gaynaako, walla ka pullo cañowo, walla ka pullo ɗatowo, walla ka pullo janngowo, walla ka pullo ɗum. Ko heddi ko fof kecce. Ko heddi ko kala kecce, ka pullo tan. Sa natti wadde ngal gollal tan, a natti wonde ɗum ka pullo. So tawi ka gawowo, a natti awde, ka pullo tan, a natti wonde ngal meccal, a natti. Kala ko nattuɗa wonde ngal meccal, a natti jeere ɗum, ɗum nden hinde natti. Kedduɗa tan ko pulaagu ngu. Tan ma jogaade hinde nde tan, ko gollata ko. Ko gollata ko so nattema, ta natti wonde ɗum. Gonɗa ko pullo o, gona pullo o, laatinama o tabita e ma tan o wona ɗon. Ɓe ko tedduɓe. Sa ari wone yimɓe, ɓe teddinte, haɓe cinga, haɓe donkaduɗe pawma. En ji e nder nokkuji men, rendo men fulɓe, wonɗo garata, tawa goram hande galle ni ne jogori ñaldude noon, jippoɗaɓe, ɓe moykino, ɓe njaha, ɓe ñamloyo, ɓe mbaɗanma bottari, e ataya, e tufam, ɓe njalanma, ɓe pijanma, a yiyata ɗum e jeese maɓɓe ha njaha, taw koɓe ñamliɓe kala. Walla ngara jomum yalta suudu mum tottuma, mbala hen. Ɗum koye fulɓe tan dañete. Est-ce que ɓe ko haaray sireɓe, ɓe ko yimɓe aljanna, ɓe ko yimɓe Allah. Ko heddi ko noon filtat, yo Allah reen. Ceerno Khalid Abdoullahi Sy, o dañi danandi woni leeɓi daneji. Nden yimɓe puuɗanno, hande o kadi produit ji ngari ɗi ganduɗa ene elmin ɗum ha laaɓa. Ɗon ɗo cangol ngol o hoɗi ngol, holno hoddiri e hoddi e makko ɗon caggal keewal jawdi makko Ceerno Khalid. Mi salmitimama Seydi Sarr, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere. To gonɗa fof yo kisal Allah wone ma. En calmini mawɗo men Tamara Ba, debbo moƴƴo, julɗo, timmuɗo, curiɗo, dewowo Allah. Yo Allah yommo moƴƴere, yo Allah hokkumo sago makko barke Annabi sallallahu alayhi wa sallam, yo Allah hebbina makko nden ka. Seydi Sarr, en kaali ko Annabi Ibrahima adi teddinde hoɓɓe, ko kanko kadi adi dañde dananɗi. O namdi Allah ɗum ɗo ko woni, Allah wimo ɗum ɗo ko neɗɗankagal. Allah wimo ko neɗɗago woni ɗo henna. O wi, "Ya Rabbi zidni waqara." Yo Allah ɓeyda mo neɗɗago. Ɗum ko hoore nde wonno, o fini o yi waare nde fof ene ranwi ne wi tal. Seydi Sarr, en kaalino Annabi Ibrahima ko kewɗo jawdi jahori. Joni noon, cangol ngol mbinoɗen ko ɗon o woni kanko Annabi Ibrahima, en kaali cangol ngol. Nden noon jawdi makko heewi, ha jawdi ndi watti ɓittude ɓen ɗon yimɓe ɓe o hoddi e ngon ɗon wuro. Jawdi ndi heewi ha watti ɓittude ɗon. I, ɓe ngari kamɓe ne ɓe mbi Ibrahima. Kamɓe noon wona inde Ibrahima nde ɓe noddirta Annabi Ibrahima. Ala. Nde wan noon, kanko Annabi Ibrahima, on ɗon nokku to Wadi Sabi'i ɗo, o hoddi e maɓɓe koddigal joɗngal, koddigal baɗngal fayida. Ɓe mballodiri e gurdam ko heewi. O hoddi e maɓɓe koddigal jurminingal joɗngal dewgal lawol. Ko jam tan woni hakkunde makko e ɓen ɗon ɓe o hodduno e oɗo nokku. Joni noon ɓe jeehi ha fodde no hakkunde maɓɓe wayi welde e koddigal maɓɓe, ɓe noddirtamo tan ko gorko moƴƴo. E mawɗo moƴƴo, e gorko moƴƴo, ko ni tan ɓe mbiyatamo. Ɓe ngala inde wonde nde ɓe keewi noddirdemo so wona moƴƴo. Ya Cheikhu Salihu, ya Salihu, hen sa mbiya moƴƴo, he moƴƴo. Ko ni tan ɓe keewi noddirdemo. Joni noon dammiri makko heewi Ha dammiri makko no hewri ni, dammiri wondi e wuro ndi pop, yimɓe heddiɓe jogiiɓe dammiri ɗe, ɓe donki dañde ko ɓe ñammini dammiri maɓɓe, ngam dammiri makko hewde ɗon kanko Annabi Ibrahima. Ɗum noon, Seydi Sarr, konngol arti e ma e on saha, jokken golle. Ndeysaan, ko mbiɗa ɗo hen, ɓe noddirta baaba Annabi Ibrahima ko ya gorko moƴƴo ko. Ene siftinami Afrique naaɓe, ha tenti noon Afrique Central, kamɓe kala ko gollata ko ɗum ɓuuri wawde noddirde ma. Tawi ko gâteau mbatta, mbiyama ko mamma gâteau, mamma ceeb, walla mamma kaari, walla papa kaari. Kala ko gollata ko hen ɓe keewi joftindema ha ɓuura andude. Ene andina tan yimɓe ɓe ko gonɗa ko, ɓe noddirma ɗum ha nottoɗa ko gonɗa ko. Kala ɗo inde ma haala, ene anda an ko ɗum gollata. Kanko woni baaba Annabi Ibrahima, ɓe noddirama gorko moƴƴo ha ande kanko ko moƴƴere makko ene feeñi e wuro ngo no feewi. Kadi ngol ɗo hen cangol ngol kalɗa, aɗa andi aynaɓe aɓe jogui jikku goto. Aɓe gandi nokku ɗo ɓe gara tan, so ɓe ñiiɓi ɗo, jawdi maɓɓe wilat. Jawdi ndi harat, ndi yarat, te ndi neyɓat, te ndi jibinat ha heewa. Ɗum tagi sa yi agaɓe ɓe, aɓe jaaha funnangue, won nokkuji ɗi ɓe gonata, aɓe gandi ɗo jawdi ndi ɓurata wawde yencinde, ɓurata wawde wilde. Yeehi noon ha yetti anduɓe leyɗele. Aɓe nani nder meɗen, en calmini ɗo henna Jolof naaɓe, jeen ha to Beeli Hel, calminen. Nde tawno koɓe anduɓe, Allah ne hokki ɓe andude gandal leydi, gandal weeyo, gandal yimɓe. Ɓe ndaara neɗɗo tan, ɓe ganda o ko ni walla o ko ni wayi. Walla o wona neɗɗo moƴƴo, walla o ko neɗɗo moƴƴo. Walla o ko neɗɗo gaabɗo, jogiiɗo gaabti. Wawde yencinde hunde walla ala. Ko gande, ko hunde moƴƴude ceerno. Aynaaɓe ne, Allah ne rokki ɓe gandal nokku koɗeteeɗo, e nokku gayneteeɗo, e nokku ɗo ñaamete haa yenca. Ɗum ɗo kala ko teskuya, ko gande moƴƴe, woni ko kalɗen hanki. Fotaani yeebeede haa ɓoccito. Neɗɗo kadi wona ɗo heewi fotan maha, ala. Tawno jogii ko sifaaji muɗum. Ceerno Haali Abdullahi Sy, jawdi makko heewi haa yooli jawɗeele hoddiiɓe makko. Teni ko koddigal joonngal woni ɗon. Holko ɓe kaalde Ibrahima, caggal ɓe donki kamɓe ne fewnitaade ɗon. Mi salmitimama laawol gongol Seydi Sarr, mi weltanimama no feewi, mi ñaaganimama Allah moƴƴere. En calminiɗo Ceerno Saidou Lam, kono en calmini joom suudu makko Sohna Aissata Ndongo. En calmini ɓesgu o kala, yo Allah hokkuɓe sagoji maɓɓe. Barke Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yo Allah waɗ barke e ko jibina ko, Allah hokken ñamde hen. E hoddiro Allah Seydi Sarr, mbiɗen jawdi makko heewi, ɓurtima doole nokku mo ɓe koɗi o, ha jawdi gondi wawa dañde ko ñaami. Heddiɓe e wuro ɓe, goto fof won ko jogui e dammiri, kono ɓe mbawa dañande dammiri maɓɓe ko ñaami, ngam dammiri Annabi Ibrahima hewde e sarade e on ɗon nokku. Ɓe ngari e makko, kamɓe yimɓe ɓe o hoddi ɗon e on ɗon nokku, kamɓe fof ɓe ndendi, ɓe njewtidi, ɓe kawri e nder yewtere maɓɓe. Wona riwde, wona hay hunde, yo ɓe ñaago Ibrahima tan mbele ene joncoɓe seeɗa. Ngam jawdi mum ndi ɓurtima doole wuro ngo ha goɗɗum e jawɗele goɗɗe mbawa dañde ko ñaami ɗon. Ɓe ndendi noon, ɓe ndisnodiri, yo ɓe ngar ɓe ñaagomo. Mbete kanko omo jonco, o dirta seeɗa, o jonco, mbete kamɓe heddiɓe e wuro ɓe, goto fof dammiri seeɗa ko jogi ko, daña ko ñaami. Sibi dammiri makko ndi koko heewi ha ɓurti wuro ngo doole, kanko Annabi Ibrahima. Sibi ko kalɗen nane ko, 12 000 sefre dammiri. Ɗum ene heewi. Ɗum hay sinno wuro ko mango, ene wawi hewande wuro ngo. Ala ko haali wuro ngo o wonno e on ɗon saha ngo, wona wuro mango. Wadde noon, ɓe ndendi, ɓe njewtidi, ɓe pelliti yo ɓe ngar, ɓe ñaagomo ngam o jonco wuro ngo seeɗa. So joncimo wuro ngo seeɗa, wasata kanko o daña toon ko yiɗi ko fonno dañde ɗo ko, o daña ɗum toon. Taw kamɓe ne kadi so joncima, Ko ndammiri makko ndi rendinta ne ñaama ha ndammiri maɓɓe dañata ko ñaami ko. Mbete ndammiri maɓɓe kañum enne ene mbatta dañde ko ñaami, ɓe daña kamɓe ne no ɓe nguurdi. Sibi ko e ndammiri he kamɓe ne ɓe nguuri. Ɓe ndendi kamɓe ɓeɗo yimɓe, ɓe ngari to makko kanko Annabi Ibrahima. Ɓe tawi mo omo jooɗi to hoɗi ɗo. Ɓe keɓɓiti, ɓe mbimo, "E gorko moƴƴo, min ngari de, e min ngaddi haaju." Ɗum noon, Seydi Sarr, konngol arti e ma, mboɗo anndi ko ɗo yewtere men haadata hannde. Inchallahu taala, ha Allah hokken hawdu e janngo. Eyi, holno ɓe mbadde Ibrahima ngam jaɓi walla jaɓaani? So hawri e weleede Allah, ɗum ko ñalawma janngo o, jokketen ɗum, inchallahu taala. Yo Allah hokken hawrude e janngo, jokken yewtere Annabi Ibrahima, inchallahu taala. Mi salminima Seydi Sarr, mi duwanimama ko ngownoma mi duwanade, nde Allah hokkanma sago ma, o sellinma, o hisnuma, o sembinma kadi, o hokkuma sago ma e ɓesgu he kala. Allah hokkuma ñamde e barke maɓɓe ko juuti. Allah waɗana noon dendagal julɗo, en duwanima julɗo fof ɗo woni e aduna he. Yo Allah moƴƴan ɗum. Yo Allah suur en enen fof. Yo Allah reen en enen fof. Yo Allah moƴƴan en enen fof aduna. O moƴƴana en kadi e laakhara. Oɗon jarlo, oɗon jaafo. Yo Allah hokku en hawrude e janngo, jokken Annabi Ibrahima. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. يا نبي سلم ثم سلم على النبي أموي. شفنا وويلة. يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموي. شفنا وويلة. Allah tagi tago o ɓurni daha taga ka hono ma ɓurɗo winde. Allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina. A jarama Seydi Sy. Duwa o en mbi amina, yo Allah yoɓe moƴƴere. Ɗo ɗo gonɗen e tariha baba Annabi Ibrahima mo ganduɗa ko Khalil, neɗɗo laaɓɗo, tedduɗo, teddinowo hoɓɓe. Yo Allah rokku men enen kadi jokkude ngal teddungal, sabu en jiiɓe arɓe makko. Ñaagade yo jonco seeɗa ko ɗon dariɗen, ene tindina men tan ha enen fulɓe, so jawdi heewi, joomi heewi ko joncade, walla joncon, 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 ha wona galleji, galleji, walla nguron, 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 beele joomumen mbawa heƴodirde e nder koye men, mbawa hejje jawdi mumen. Ɗon noon eɗen beltini dendagal aynaɓe, eɗen mbiya ɓe tinno ɓe nangto e jawdi mabɓe ha tiiɗa. Ha tiiɗa, ko ngalu mawɗo ɗon kadi waɗi barke. Kadi annabaɓe kala ndewi hen, Thiam. En calminiɗo hen musidɗo men, giɗo men, tokara men, Ceerno Demba Gollogo, walla mbiyen Abdoullahi Gollogo. Mi salmini jinnaɓe kala, mi salmini Sohna Rahmatullahi, mi salmini sukaɓe kala. E dow indema kadi, mi salmini dendagal enɗam Gollogo naɓe kala, ha toon to Sinthiou Bamamɓe, ha to ɓe tawete kala, ha toon to États-Unis de Amérique. Gonɗo hande jillu mum e nder leydi Sénégal, jiɗɗo moƴƴuɓe, laatiɗo e moƴƴuɓe, yo Allah reene ko heewi. Seydi Gollogo, mi salminima no feewi. E dendagal bandiraɓe kala, calminama, beltanama, musidɓe tedduɓe. Ɗum noon, hande yewtere men aset ko ɗo hen haɗata, ha janggo kadi so haaji jomiraɗo, jokken wonande baba Annabi Ibrahima. Dande welde nde, ñuña ñaña weltina fittandu, ko ɗon beltinirɗen neni men, nene Muynoye Mbodj, ha toon to leydi France. Mi salmini Kaw Thiam no feewi. Kono kadi Baba Sildu Mbodj, sehil jinnaɗo o, jiɗɗo tarih, jiɗɗo histoire, gando bittuɗo, jirliɗo, min calminima, min jurimama. En calmini dendagal dondunaɓe kala, nde tawno dondunaɓe ko tedduɓe. Dondunaɓe ko tedduɓe, ko yimɓe tedduɓe, wawɓe teddungal, ko horsuɓe. Ɗum jeeyi sababu donduɗo ɗon tigi ɓurno jeeyede kadi e dakaji mantiniɗi, daka Ceerno Mansour Baro. Tawi heɗ hande to aljanna, machallah. Ɗum noon, dande welde nde ko musidɗo mon Ceerno Ousmane Ly, gorko mo Dumgari Diaw, tarih belɗo o ha deeƴa e ɓernde, mbawa hettade ko Ceerno Haali Abdoullahi Sy. To kaɓirɗe to ko musidɗo men Seydou Abouba, gorko mo Lugusayba. Ɗo e yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, gorko mo Ndulmaaji. Sa yiɗi nawtama wuuro mon. Kala mon jiɗɗo yo nawmo wuuro mon. Ɓame mo, nawe mo. Ɗo jiɗɗon fof nawon mo. Ko jiɗɗon fof mbaɗon mo. Ketki malaaki jam, yo jam Allah ñallane musidɓam tedduɓe. Ala e annabi mo Allah juulno, so wona Yaasin, ɓurɗo windere. Ala e annabi mo Allah juulno, so wona Yaasin, ɓurɗo windere. Lifa mo jiɗata, Allah yiɗma, gaña mo gañiɗa, ko ɓurɗo windere. Holi fa mo jiɗata, Allah yiɗma, gaña mo gañiɗa, ko ɓurɗo windere. Ngabbani dow kammo, asno yaade mo, sona Muhammadu, ɓurɗo windere. Ngabbani dow kammo, asno yaade mo, sona Muhammadu, ɓurɗo windere. Allah rindini inde mum, aha, e inde giɗo moɗon, ɓurɗo windere. Allah rindini e inde moɗon, e inde giɗo moɗon, ɓurɗo windere. Nden wadde njuulen e ɓurɗo nafa en, yen kodde janngo, ɓurɗo windere. Nden wadde njuulen e ɓurɗo nafa en, yen kodde janngo, ɓurɗo windere. Yettoɗe ngoodani, bakan o kala kala, njuulen mo sabu mum, woodi windere. Yettoɗe ngoodani, ko tagɗo kala kala, njuulen mo sabu mum, woodi windere. Holi fa mo jiɗata, Allah yiɗma, gaña mo gañiɗa. Ko ɓurɗo, aha, holi fa mo jiɗata, Allah yiɗma, gaña mo gañiɗa. Wa sallam, holi fa mo jiɗata, Allah yiɗma, gaña mo gañiɗa, ko ɓurɗo.